أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata, ɗum ko Allah, taguɗo kammuuli jugginaali, weƴƴiti leydi, tagi bani Adama, tagi yiide, tagi aljanna, ɗe yetta mo. Du'ano ɓurnaaɗo tageefo ngon fof, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fop, e sahabaaɓe makko ɓen fop, e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Musidɗo mooɗon Abdallah Diallo, Bruxelles, jibinande Lagine, Labe, sous-préfecture Afia, misiide Hansangere Moodi Madiw, saare dow saare. Mi naati ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, salmingol on e o kiikiiɗe ɗo e nder Bruxelles. Mi lanndo si tawi hara hiɗon fop mooɗon hiɗon e jam. Mi lanndo si tawi ɓeynguureeji fop hara hino e jam. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala sabu teddugol ndu lewru ndu wonɗen e muɗum ɗo. Ɗum ko sabbordu suumaye. Yo Allah ittan kala marɗo annde annde mum. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on sabu teddugol ndu lewru sabbordu suumaye ɗo. Yo Allah ndikkin kala nawnuɗo e nawnaari muɗum. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on sabu teddugol ndu lewru ndu wonɗen ɗo. Kala ndaarɗo nde yewtere ɗo o weltori nde, o ñoƴƴi, o feƴƴini nde ɗo, yo Allah tawnu mo lewru suumaye. Si Allah tawni mo lewru suumaye kadi, yo Allah newnan mo o waawa hoorugol. So o waawi hoorugol kadi, yo Allah jaɓan mo kadi. Si o jaɓanii mo kadi, yo Allah okku mo battane moƴƴo. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala sabu teddugol ndu lewru sabbordu suumaye ɗo. Kala mo mawɗo mum faati, yo Allah taw hara mawɗo makko no ka jannatul firdawsil a'la. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala kala luttiduɗo e mawɗo muɗum fewndo ɗo kam mi woni wadde nde yewtere ɗo, o feƴƴiniroyi nde yewtere o liwajhillah, yo Allah ɓoynidu mo e mawɓe makko ɓen haa waawa so tawi luttay. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on sabu teddugol ndu lewru sabbordu suumayen ɗo. Kala jogiiɗo zurriya, maa mo jogaaki zurriya, yo Allah okkor ɓe maraa ɓen, ɓeydana jogiiɓe ɓen. Si zurriya makko on no feewi, yo Allah tabintin ɓe e hoore laawol peewal, waɗa ɓe hunjiiɓe Qur'aana e Sunna, waɗa ɓe juutuɓe balɗe, waɗa ɓe yaajuɓe arsike, waɗa ɓe ardotooɓe ka diina e ka dawla. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on sabu teddugol ndu lewru sabbordu suumaye ɗo. Mo bee ko mari e bakkaatu, ɗi njanɗi wo, ɗi fanɗi wo, ɗi suuɗi wo, ɗi feeñi wo, yo Allah yaafor mo sabu teddugol ndu lewru. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴere ko woni e ndu lewru sabbordu suumaye ɗo ko. Kala feƴƴiniroyɗo nde yewtere ɗo liwajhillah, yo Allah okku mo denndaangal moƴƴere ko woni e sabbordu suumaye. Ɓaawo ɗum ɗo, mi darnira yewtere an nden ado mi naatande yewtere nden. Yo Allah ɓuttinan en ka galleeji meɗen, waɗa barke e ɓeynguureeji meɗen ɗin. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, enen ɓe ɓe Allah jarribori wuurugol e leyɗe Porto, ka on tigi woniri wo e leyɗe Porto. Moƴƴere ko woni e leyɗe Porto, e juuɗe Porto, yo Allah waɗu geɓal meɗen. Sonja e soholaaji, e anndeeji, e tambeeji, e jarrabuyeeji, e problemji, e bakkatuuji, e ñamugol dagi, e ko laaɓi, e ko harmi. Yo Allah danda kala mo Allah jarribori wuurugol leyɗe Porto. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko yewtete ɗo fii sabbordu suumaye. Ado mi naatande maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe yewti, ko Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam fii ndu lewru sabbordu suumaye, miɗo torano ɗo Allah mawɓe Fuuta Jaloo. Yo Allah yaafo mawɓe Fuuta Jaloo faatiiɓe ɓen fop maɓɓe, no ɓe diidori. Ko ɓe hawrondirno e sawaaba, yo Allah yoɓir ɓe naatal jannatul firdawsil a'la. Ko ɓe woopuno e sawaaba e sunna kon, yo Allah yaafor ɓe sabu yurmeende makko nde, ya rabbal alamin. Fii honɗum? Mawɓe Fuuta Jaloo wonno ko ganndidunooɓe, joginooɓe ganndal, joginoo faamu, yiɗunooɓe diina l'Islam. Seede muɗum mi jonnay on misal gootal fii ka sabbordu suumaye ɗo. Lebbi ɗin ka haala Arabu ko lebbi 12. Enen ko lebbi 11. Mawɓe meɗen, yo Allah reeni du en ɓoynda en e luttuɓe ɓen. Fati ɓe, yo Allah okku ɓe Jannatul Firdausi laala. Kala lewru ɓurɗi wondude e nafoore ɗin, lebbi tawata hiɗi hatonjini en waɗu dewal e majji on ɗi fop majji, ɓe waɗani ɗi sabbordu. Sabbordu, c'est dit habbordu. Enne ko ɗum ɗo wonɗen sabboraade koɗon. Ko ɗum ɗo wonɗen sabboraade futuɓe ɓen. Si tawi mi faami moƴƴa no ɓe nodditiri lebbi ɗin non, sabborɗi ɗin ko ɗi nayi. Hino ton sabbordu baran, hino ton sabbordu raajibi, hino ton sabbordu suumaye, ndu ndu wonɗen wolde fii muɗum ɗo, e hino ton sabbordu donki. Ndaare faamu mawɓe meɗen. Hannde so mooɓindiri, enen ɓe sonkay e moɗo ɗo, gaynuɓe université, jogiiɓe licence, jogiiɓe master, jogiiɓe doctorat, jogiiɓe professeur, yo addan en ɗum no ɓe mawɓe meɗen waɗirno ɗum ɗo ni, foppo ronkay. Ɓe kadi, hari ɓe wawatano Arabu goy. Ɓe janngo Arabu e juuɗe Arabu. Arabu wawata Pulal. Fulɓe ɓe wawata Arabu. Mawɓe ɓen yehi ɗon haa faami diina kan, hattirde e faamude, faamunde luggunde. Hara ko faamunde luggunde, sellunde, wondude e nafoore nde, wonde e nafude ɗo ila yawmil qiyama. Yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗo sadaka iloowo, sadakatu jaariya, ɓe fop maɓɓe ka ɓe beli ton. Jogiiɗi sabbordu ɗin fop, a taway lebbu arayndi yeeso ɗon nun, ko hittinteedu fii muɗum. Si ɓe inni sabbordu paran, ndun arayndu ɗon, hindu jogii ɓure moolanaaɗe ka nder Lislaam. Sabbordu raajibi, hiɗen anndi ko honɗum woni raajibi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe heewno maakugol, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'ban wa ballighna Ramadan." Allah, mi torike ma, waɗan men barki e lewru wi'eteendu raajibi. Allah, mi torike ma, waɗan men barki e ndu lewru wi'eteendu sabbordu suumaye. Allah, mi torike ma, tunu men suumaye. Hannde non ko honɗum yewteten ɗo? E mawɓe meɗen ɗo, ɓe waɗani ɗi ɗo sabbordi. Jooni non ko honno saborten suumaye on? Ko ɗum ndu lewru ɗo ndu wi'ana sabbordu suumaye. Ɗo haray menen yettaaɓe Jallo ɓen, nayi men gastrique fewndo ɗo. Ko yo gastrique on waalike kon, lebbi luttuɗi ɗin fop, gastrique memminaki. Haa sabbordu suumaye hewti, wata memmino ɗo dey. Si memminoto ɗo kadi, yo lannu kadi ado suumaye on arde. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, buy Allah tawnuno ɗum sabbordu suumaye rowani. Wallahi, summa wallahi, buy Allah tawnaari ɓe sabbordu suumaye hikka. Tawata fewndo hiɓe e nder qaburuuji maɓɓe. Min o wonɗo e wolde ɗo, e onon ɓe wonɓe e ndaarde ɗo, e ndaaroyayɓe nde yewtere ɗo. Gooto e meɗen mara garanti wondema suumaye taway ɗum. Ko tortoɗen Allah non ko yo Allah tawnu en. So tawnaari en kadi yo Allah taw hara o yaafike en, so o ƴettiti en. Nduɗo sabbordu, ko hono sabborten nduɗo? No sabborten nduɗo, ndu woni sabbordu suumaye, ko ɗo heblanotoɗen eɓɓen njooɓaari ndin, cellal meɗen ngal, nafakkaaji ɗin, ɓornateeriiji ɗin, rewtagol Qur'aana, hoorugol, ekkitagol ittugol sadaka e zakka, kala moƴƴereeji ɗi annduɗon ɗin fop hino haana waɗeede, fuɗɗoɗaa ekkitaade, maa rewtoɗaa, antereenoɗaa e nder ndu sabbordu ɗo. Hara nde suumaye no aroya, hara tigi tigi on a waawiino. Hiɗen haani sabboraade ndu suumaye on, waɗen ka sabbordu mayru ɗo, hoorugol. Waɗen e ndu ɗo, naafugol. Waɗen e ndu ɗo, janngugol Qur'aan. Waɗen e ndu ɗo, ittugol sadaka. Waɗen e ndu ɗo, wurnitugol jemmaaji ɗin. Waɗen e ndu ɗo, siɗa taƴondirɗo e goɗɗo, tuggaa mo. Waɗen e ndu ɗo, jokkugol enɗan. Waɗen e ndu ɗo, hebbingol insinagol tuuba rutto ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Waɗen e ndu lewru ɗo, tooñunooɗo ma, yaafoɗaa mo. Waɗen e ndu lewru ɗo, fenunooɗo e hoore ma, muññoɗaa mo. Waɗen e ndu lewru ɗo, taƴinooɗo ma, innaa mo. Waɗen e ndu lewru ɗo, boninooɗo e maaɗa, moƴƴoɗaa e makko. Ɗiɗo fof haanuɗaa sabborde, waɗaa ka sabbordu ɗo, nde suumaye on no ara, hara a wowtinii ɗum ɗo wonki hummaako. Hooraa ɗo, Holla wonki hunkun yokun ekkito fewndo ɗo. Si tawi na a hoorayno ɗo e lebbi feƴƴuɗi. Sa hoorano hay hunde e raajibi, awa suumaye kadi, sabbordu suumaye kadi hewti. O sahabajo maketeɗo Usamatu bun Zaid, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. O landino Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni Nelaɗo, ko fi honno miɗo yi'a ma hiɗa hoora e sabbordu suumaye? Ko mi yi'atama hiɗa e hoora sifa e lebbi luttuɗɗin fop. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko honɗum jaabi o sahabajo tedduɗo ɗo. Ɓe inni wo sabbordu suumaye, wo ko shahrun yaghfalu nnasu fihi. Wo yimɓe ɓen fof wedditoto e sabbordu suumaye. Hakkille jama o fof baransoyo ka suumaye, suumaye hewtari, ɓe yeggita ndu lewru wi'etendu sabbordu suumaye. Wo ko lewru wondu hakkunde raajibi, kañum ma e suumaye. Jama on no welsindo e mayru, ronka waɗugol dewal e mayru ha suumaye on ara. Jono ndaare moƴƴereeji, ko ko mi woni ɗo fof ko hono ko haana waɗeede e ndur lewru. Hiɗa haani horugol ndu, hiɗa haani naafugol e mayru, jannga Qur'ana e mayru, insinoɗa e mayru, jantoɗa inde Allah e mayru, jokka enɗan e mayru, moƴƴoɗa e yimɓe ɓen, moƴƴoɗa e ɓen boniiɓe e ma e nder ndu lewru. Si tawi compétition no wonde joni, Coupe du Monde ma, Coupe d'Afrique ma, Coupe d'Europe, club ji ɗin fof, équipe ji ɗin fof, ɓe fof ɓe waɗa e match amical. Ɓe juyda e woɓɓe. Si ko Europe ga wona e juyeede, mo ɓe ɗaɓɓa e équipe ga, mo juydata e muɗum, fi ndarugol performance muɗum on. Ko ha honto capacité muɗum on hewti. Enen kadi ko ɗum hanuɗen waɗugol ɗo. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no horayno ko ɓuri e ɗuɗude e lewru ndu. Ɓe timminari non hay lewru woturu, ɓe hori ndu ha ndu fof ndu timmi, si wona suumaye. Hiɓe horayno ndu, ndu ɗo balɗe 10 ha balɗe 15. Hande non nde nyalande nde wonɗen ɗo, hande ko 2 sabbordu suumaye. Si tawi a humano hanki, a horano hande, eɓɓinano kisan ilande ma jango. Heɓa hay si tawi ko balɗe 3, heɓa hay si tawi ko balɗe 5, heɓa hay si tawi ko balɗe 10. Hay si ko balɗe 15 heɓuɗa e sabborde suumaye, fa biha wa ni'ma. Ɗum no moƴƴi moƴƴa non. Jo, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, yimɓe ɓe fuu welsinoto e mayru. Wata tawe welsindiɓe ɓen. Tawe e ɓen wurnituɓe ndu lewru. Wurnitira nyalormaji ɗin, horugol e jangugol Qur'an, e ittugol sadaka e jokkugol enɗan. Wurnitira jemmaji ɗin, naafugol e jangugol Alqur'an e insinagol, wa bil ashari hum yastaghfirun. Immoɗa juula e subaka on e leer, ado subaka on seeɗa, heɓa astaghfirullah, subhanallah, toroɗa Allah yo Allah okke moƴƴere, ko woni e ndur lewru, an e ɓeygure ma e dendagal julɓe Allah ɓen. Toroɗa Allah yo Allah waɗane barki, yo Allah okke barki ko woni e ndu lewru. Toroɗa Allah yo Allah tawne lewru suumaye. So tawnarima toroɗamo yo Allah taw hara o yaafikima. Inna Allahumma, Allah mi torikima. Wurnan fodde gurnan no moƴƴanilan. Ƴettitala nyande tawata ko mayde nde woni ko moƴƴaninmi. Hebbina wowlugol o du'a ɗo. Fi honɗum Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay o sahabajo wi'eteɗo Usamatu bin Zaid radiyallahu anhu. O landike Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Fi honɗum ɓe horanta buy e ndu. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo fihi turfa'ul a'malu ila rabbil alamin. Wo ko e ndu lewru sabbordu suumaye ɗo. Golleji meɗen ɗin fof ɓantete, ƴeŋata, ƴawata, yaha ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaɗo non ɓe maaki, hiɓe yiɗi nde golleji maɓɓe ɗin fof ƴawa yaha ka Allah, har ko jokkitata ɗum ɗon ko korka. Sabu ɗum ɗo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam horanayno ko ɓuri e ɗuɗde e sabbordu suumaye. Balɗe 15 ɗum no tabiti. Ma balɗe 10. Ma ɗum no fof wakkilo tenen e alkamisa. Ma ɗum no fof wakkilo ayyamul bid. Nyalaji daneji ɗin, nyalɗi daneji ɗin, 13, 14, 15 e kala lewru. Musidɓe julɓe tedduɓe, en fof ɗen andi pellete en wuuri seeɗa, en maaya e pooma. Ndaare no aljanna weli heɓirde. Hoora balɗe 3. Nyallal be Allah yoɓa ma wasi tawi a hoori balɗe 10. Balɗe tati ɗen no fota e lewru timmundu. Balɗe tati be balɗe tati e kala lewru no fota wa hooruɗo hitaande timmunde. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko hombo e waawi hoorugol jonganma 1er janvier haa 31 décembre? A wawata. Ɓayno Allah hino andi ko en lowɓe, en wawata. O hoynani en, o ɗuytani en golle ɗen, o ɓeydani en moƴƴere nden e baraji ɗin ka makko. Ko Allah andi ko honɗum korka waɗete. Ko Allah andi ko honɗum julde waɗete. Kanko andi ko honɗum hajju waɗete. Kanko non farluɗo e meɗen on, yoɓayɗo joddi muɗum on, on hay sen tampari buy, waɗen seeɗani o yoɓay en buy. Si tawi anniye on hino laaɓi, tawi ko fii makko woni ko waɗira. Ɓay kala gollal ngal golluɗa, si tawi Allah yamirari ngal, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirari ngal, ngal mara joddi ka Allah. Si Allah yamiri ngal, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri ngal, a waɗirari ngal no ɓe yamiriri non, a mara joddi kadi ka Allah. Ko be ɓe yamira gollal ngal, waɗira gollal ngal kadi no ɓe inniri yo waɗire non. Seede muɗum, teren on. Sa joɗɗini ɗo raayije ɗen, a ƴetti terewal ngal, a joɗɗini e hoore muɗum. Ka terewal ngal seli wo, pellet ngal yanay. Fiyo teren on hewtoy ka terminus maggal ka ngal fokkiti ton, ko be ngal yaha ka hoore raayije. Enen kay Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maakino, "Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu." Ko laawol an ngol ni. Ngol ɗo non ko foccingol. Mi torike on, mi jeeji on jokke ngol ɗo. "Wala tattabi'u subula." Wata on jokkoy laawol juroy juroy. "Fatafarraqa bikum an sabili." E Suratul An'am. Jon non en andi golleji meɗen ƴawneteɗi e sabborde suumay. Ko homo e men andi suumay e tawa en hay e gooto. Jon non ko taw ma kon gerdu e ɗum ɗon, wakkilo ɗum ɗon. Wata accu gollal ngal gollaynoɗa hande, ngal hanunoɗa gollugol hande, inna a accay ngal ha jango. A anda jango si tawete. Si jango tawima kadi, a anda ko honɗum jango tawrayma. Kono musidɓe julɓe tedduɓe, enen ɓe Allah jarribori o zamanu wiyeteɗo corona. Fewno ɗo Occident ko ɓuri hewde leyɗe Porto, nda golleji woodi. Fewno ɗo ko ɓuuɓol hino ɓuuɓi. A sulloto ɗo fayda ha ko ɓadi 6 heures. Huntoɗa ɗo e 18 heures. Kon nun andata ɗo, yaasi hino ɓuuɓi, na golle woodi hiɗa ka nder suudu. Fiɓu anniye. Inna mi heɓay balɗe 10 e nder ndu lewru. Mi heɓay balɗe 15. Fiyo Allah nde golle an ɗen ko mi golli kon nde ƴeeŋa yaha ka Allah, hara kay miɗo wondi e korka kadi. Ndaare Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maaki, fi horugol, moƴƴere ko woni e horugol, baraji ko woni e horugol. Annabi Dawuda alayhi salam, horuɓe ɓen fop ko Annabi Dawuda alayhi salam ɓuri. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Ko yo horu nyallal, o taƴa nyallal. O hora nyallal, o taƴa nyallal. Ko ni o wurini ngurdam makko. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam non, ɓe makani enen kay hoynangol en, "Man sama yawman fi sabilillah." Wo kala on horuɗo nyallal gotal pet. Hara ko fi Allah kadi o horiri ngal. Na fi yo sonnajo on innu o no hoora. Na yo yimɓe ɓen andu o himo hoori. O hoori rayi ɗo fi yo mante. Ko o horiri ko fi Allah yoɓayɗo joddi korka on yo yoɓu mo. Ɓe inni wo ba'adallahu wajhahu anin nari bi zalika al-yawmi 70 kharifa. Allahu akbar. Allah woɗɗintinoyay mo. Allah woɗɗintina yeeso makko ngon e natugol yiite jahannama, embere ka yarete settoji ma ndunguji 70 laakara. Ko ɗum woni duuɓi 70 yeeso ma ngon yi'oyta yiite jahannama. Hara ko nyallal gotal horuɗa fi Allah. Inniraaɓe tedduɓe e banndiraaɓe e baabiraaɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam. Si tawi lewru be a heɓi hara ko nyallal gotal ngal horirɗa fi Allah. Hara ko gotal. E nder hitande, hiɗa mari balɗe 12 ɗe horirɗa fi Allah. Jon non ƴette balɗe 12, multiplier ɗum ɗon nde laabi 70. Ɗum ko yelu hawroyta. Mafhumu yewtere nde ko famini ton ko, ko a natoyta yiite jahannama. En fuu ko tortoɗen Allah lewi Allah danno yiite jahannama. Mi toriki Allah, Allah danno en, danna woɓɓe men e ɓeygureji meɗen fappo yiite jahannama. Ko honno non wawata daɗirde ɗum ɗo? Golle hun so kun ɓuri kun e fanɗude, si hewti tawata a wakkilanaki. A wattanta hakkille mum. Wallahi. Wallahi summa wallahi. Woodi ni ɓe fuɗɗike fesugol. Hikka kadi suumaye ari. Emba enen en serti e feƴƴunooɓe honno. No wonno salafu salih. Adiiɓe moƴƴunooɓe ɓen. Si suumaye tawino ɓe. Suumaye tawino ɓe, ɓe hoori ɓe gayni. Lebbi jeegoji hikkondirɗi e suumaye ɗin fop. Haray ɓe toraade Allah yo Allah jaɓan ɓe ko ɓe hoori kon. Si lebbi jeego ɗin timmi, ɗi e jeegoji luttuɗi, haray ɓe toraade Allah ka yo Allah tawnu ɓe suumaye kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko honno ɓe maaki. Si ɗum annduno moƴƴere ko wonno e nder lewru suumaye, wo yeloto no hara hitaande nden fop ko suumaye. Kono woɓɓe yeloto hara suumaye araari few, hara naa fii yo ɓe hooro. Ko anngal anndugol. Kono noon mawɓe men ɓen ɓe maakay, sa jonni kaŋŋe mo annda kaŋŋe, ko lannoto ma ko so tawi yonay teenirde ma himpaare. Kono si ɗen annduno baraaji ko woni e muɗum kon, en yelotono hara hitaande fof ko suumaye. Hara hitaande fof ko en hooru. Hoorugol ittay ñaw e kori kori e ɓanndu bani Adama. Hoorugol ɗuytanay goɗɗo sahawuuji makko, tuuyooji makko. Hoorugol jonnay goɗɗo doole e iimaanu. Hoorugol ɓeydanay goɗɗo kulol Allah e ɓattagol ka Allah. Hoorugol no waawi wonde sabu ko Allah yiɗirma sabu muɗum. Fii honɗum golle ɗen fop ko bani Adama gollata kon. Allah no itti malaykaaɓe kalkilayɓe e aynayɓe winda njoddi ko golluɗaa kon si wonaa korka. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Kullu amali ibni Adama lahu illa sawm, fa innahu li wa ana ajzi bihi." Kala ko goɗɗo woni e golde kon ko hoore makko o gollani, wo sina ko ko wiyetee korka, ɗum ɗon ko Allah jeyi, ko Allah kadi wa petto waawi joɓugol njoddi korka. Jooni noon si lewru, karaaji ɓe e wolno fii mum, alhamdulillahi, buy hoorino. Karaaji ɓe ɗo, karaaji ɓe e wolno fii mum, buy hooruno. Ka sapporɗo suumaye ɗo kadi en anndintini, naa yo goɗɗo innu ɗo mi hari mi anndaari, ko hanki e dimanche wonno humere nde wonno go'o, ko hannde ko ɗiɗi. Hay huunde a leetaari, hay huunde ko laawi alaa. Fiɓu anniye on ka annduɗaa ɗo, innamal a'malu ko binniyat. Innu Allah, min kadi mi wakkiloto ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, hiɓe hoorayno ko heewi e ndu ɗo kon, ko e ndu lewru ɗo kadi golleeji jiyaaɓe ƴeeŋata yaha ka Allah. Min kadi mi wakkiloto mi hoora ɗo seeɗa. Fii golle o an koye mi woni e golle ko yo ƴeeŋu yaha ton. Ko ɗum ɗo mi faalno anndintinde musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɓay ko Allah inni ko anndintin, fa zakkir, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Mi anndintini, mi tori Allah kadi hara onon ɓe ɓe mi anndintini, hara ko onon mu'minina en. Kala feƴƴinoyɗo yewtere nden ɗo, kan kadi haray o anndintini. Goɗɗo ndaaroya o inni hari min mi anndaari hay ɗum darinoke, hakkille am fof hino e suumaye. No gasa woɓɓe kadi ko haɗi hoora, ko ɓay ɓe annda moƴƴere ko woni e muɗum kon. Yo Allah anndin ɓe, faamina ɓe, newnana ɓe kadi. Goɗɗo fuu no haani yelaade. Nde Allah no ƴettitala nde mi maaya, yo ƴettitan hara miɗo hajju. Miɗo wangaade ka suudu Kaaba. Ma yo Allah ƴettitan e nder lewru suumaye. Ma yo Allah ƴettitan e nder jumaare. Ma yo Allah ƴettitan hara miɗo hoori. Ma yo Allah ƴettitan hara miɗo sujjani Allah. Ma yo Allah ƴettitan hara miɗo fondi Qur'aana miɗo jannga. Ma yo ƴettitan hara miɗo waajaade. Ma yo ƴettitan hara miɗo yehi jokkere enɗam. Ma yo ƴettitan hara miɗo waɗde jihaadi fi sabilillah. Yeluɗaa ɗum ɗo Allah. Toroɗaa ɗum ɗo Allah. Ɓay pellet mayde nden kan wonaa si, wonaa sa ko pellet ko en maaye. Ko kullu nafsin za'iqatul maut. En fop meɗen koye meeɗayɓe mayde. Ko honde tuma, ko honto, ko honno, mi annda, a annda. Wa ma tadri nafsum maza taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Gooto e meɗen annda ko tawoyta janngo. Gooto e meɗen annda kay koye leydi honni o maayata. Ɓe mawɓe men sakkitiiɓe faataade ɗo Alhaji Muhammad. Ɓe e mamu miɗo toro Allah yo Allah yaafo ɓe. Ko julɗo Allah woni ko fati. Fittanayɗo aanuɗo gonɗi. Fittanayɗo tampuɗo gonɗi. Mi torike Allah yo Allah subhanahu wa ta'ala ko ɓe waɗi e moƴƴereeji ko yo Allah yoɓir ɓe Firdawsil Aala. Ɓe ɗo rowani ko enen e maɓɓe tawdano sabbordu suumaye. Hikka sabbordu suumaye tawaari ɓe. Enen ɓe luttuɓe ɗo kadi ko hombo e men anndi si tawi sabbordu suumaye ko aroyta rowani taway ɗum. Gooto e meɗen annda. Ñande 15 sabbordu suumaye, karamokooɓe goo wi, ko nden ñande liste maayayɓe ɓen fop e nder hitaande ƴettete jonne e waray ɗo. Mi annda si innde an no tawa, a annda ma innde ma no tawa. Wata habbo mi waɗoyay ɗum ɗo, mi waɗoyay ɗum ɗo. Sayyidina Umar, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam lanndino mo be maɓɓe. Wo be yo wowlu piiji tati ko yiɗi kon e hoore o aduna. No tawano ko Sayyidina Umar yewtuno ko radiyallahu anhu. O inni, "Miɗo yiɗi hoorugol saanga tawata no satti hino wuli. Fii yo mi anndin ku wonki hun an, hikum mari daroyagol yawmal qiyamati duuɓu 100. Hara naange ngen no yowta adda haa e hoore ko'e meɗen." Duuɓi 100, laakara hara goɗɗo hino dari e ley naange, ñaama yara, a ƴoɓɓaaki, a waalaaki, a jooɗaaki, hiɗa rondi kadi denndaangal golle maa ko gollunoɗaa. Si tawi golle moƴƴe, hiɗe ka hoore ma. Si tawi ko golle bonɗe kadi, hiɗe ka hoore ma. Hay mora hun gaara, hara kadi alaa e ma. Yo non ngal gollal ɗo, hoorugol ɗo seeɗa, wo ɗum ɗo moƴƴere ko marɗa kon ko dow Allah subhanahu wa ta'ala. Kono hay wakkilo ɗen. Mi darnira yewtere an nden tentini enen wonɓe wuurude Occident, leyɗe Porto, Amérique, Europe. Jarriboraaɓe wuurugol ga. Kala mo addi ala addi ga ko jarrabuye moolanaaɗo. Yo Allah heñu jarrabuye on e meɗen. Neemaaji woni ga kon ƴetten ɗi gollitire fii makko kanko Allah. Haray ƴettaari ɗi neemaaji ko heɓɗen e nder leyɗe Porto, yeddiren ɗin kadi Allah. Ko ɓuri sattugol kon fop ko sattugol. Bakka ko mawni kon fof ko mawni. Ko yo Allah neemine neema, ƴetta on neema kadi yeddira Allah on neeminɗo ma on neema. Mi fillito. Ko ɓuri mawnde e bakkatu fof, ko nde Allah neemin ma neema. Ƴetta on neema mo o neemin ma, yeddira mo kanko Allah on neeminɗo ma. Wallahi summa wallahi. No woodno woɓɓe. Hara ngurndan maɓɓe ko ɓe waɗi e nder Lagine fop. Haa hannde valeur de 100 euros tawtindiraari e juuɗe maɓɓe. Hara hannde Allah jarriboriiɓe wuurugol Occident leyɗe Porto. Hara hannde ɓe naatay ɗo e supermarché hun 100 euros hun ɗo timmanta ɓe ɗo 10 minutes. Hara ɓe gayni ko ñaamugol. Hara compte on no heewi tew. Kono dewal, muññaare, e jokkere enɗan, e wawgol zeerugol ɓeynguure, ko ɓe waɗayno kon ka meɗen ɓe waawata waɗde ɗum ɗo hannde. Ɗum woni jarrabuye. Yo Allah ittan en sifa ɗin ɗon. Mi daro wano a ɗo, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala. Mi torori mo inɗe makko ɗen fof e sifaaji makko ɗin fop e innde makko ɓurnde mawnude nden. Kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo ɗi wajhillahi ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo. Waɗiri ɗum ɗo fii Allah mo o hootanta on. Yo Allah hokku mo moƴƴere kala ko woni e sabbordu suumaye, tawna mo kadi suumaye. Mi toriki Allah onon ɓe wonɓe ndaarde ɗo fop, ko wonɗon e winndude ɗo fop, yo Allah kafidu e moƴƴere nden, ka mandakeeji meɗen moƴƴi, ñande surrooɓe arti. Mi toriki Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓe mawɓe moɗen heɓanooɓe en, innugol ko rajib, sabbordu suumaye, para, min para, mbappan. Mi toriki Allah, faatiiɓe e maɓɓe fop yo Allah hokku ɓe aljanna. Mawɓe men luttuɓe e hoore ngurndan. Mi toriki Allah yo Allah ɓoydu en e maɓɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, fodde mawɗo ma hino wuri, haray hiɗa naati aljanna a annda. Ñande iwɗa leyɗe Porto, hewtitoyɗa ka ma, tawɗa suudu mawɗo ma ka araynoɗa tawa hino udditi, uddike. Ko nde ñande anndata valeur mawɗo. Ko nde ñande anndata valeur mawɓe ma ɓen. Mi toriki Allah ɓe luttuɓe, yo Allah ɓuynude en e maɓɓe haa waawa so tawi luttay. Enen kadi yeru ko wonɗe yanganaade ɓe kon, yo Allah jonnitu en ka ɓiɓɓe meɗen ɓen, ado en laataade fureeji. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu hara ko fii makko pet woni ko mi yewtiri. Yo Allah woɗɗintin yiingo e nani nani. Yo Allah suuɗu golle meɗen ɗen foppo seytaane. Kala ko naɓata en aljanna, yo Allah okku en ɗum ɗon, o huura en, o newnana en gollugol ngal gollal ɗon. Kala ko naɓata yiite jahannama, yo Allah woɗɗintin en e muɗum, woɗɗintina gongal kadi ngal gollal e meɗen, enen e ɓeyngureeji meɗen e denndaangal julɓe. Kaɓe wonɓe tawaade du'a, ko kamɓe anndi ko faala, kono ko Allah anndi ko moƴƴani ɓe, yo Allah okku en ko moƴƴani en ka ngurndan e ka mayde. Yo Allah wurnu en haa ka ngurndan moƴƴani en. Ñande o anndi ganda makko wirni ko laakara o woni ko moƴƴani en, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ƴettitu en nden ñande. Faaleeji meɗen moƴƴi ɗi yo Allah okku. Ko huɗuɗen kon ko moƴƴana en yo Allah ho dandu. Mi toriki subhanahu wa ta'ala yo Allah newnan en waawen wurnitugol ɗi jemmaji, wawen kadi wurnitugol ñalormaji, o tawa en suumaye. Hay inchallahu, en janngo, si tawi jon janngo jaɓi, si tawi ko aksu muɗum kadi, yo Allah taw hara o windi en fil illiyin. Ko wonno ɗo ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.